julde e wasifa julde futuru so gasi ndewnani hen wasifa o so Allah jaɓi inchallahu taala. الله أكبر.
السلام عليكم.
بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. سيدنا محمد الهادي لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالعدل إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. joni futuro juulama gasi heddi ko wasifa o natante joni inchallahu taala wasifa o natante inchallahu taala. e he noon jahani keblitoyo garta kadi hoɓɓe hen so juulama tan jaa keblitoyo kadi garta ko yowitaɓe ko kañum jonta e wadde yaade e barmeji he jakka toppite kiɗaɗe ɓe ɓen kadi ko hen jeeya koye daga he jeeya ɓe hen jaa keblito garta ɓe hen jahat toppito kiɗaɗe garta kala mbaɗa wonde wiya ko yaaro juulaɗo subaka o juule so gasi waɗe wasifa o so gasi banda ceerno fawe so gasi kadi goɗɗum kadi rewne hen ha yetto suba kadi watte noon yimɓe garka ndenda ɗo san ko noon futuro o joni yarten so gasi futuro noon mbaɗa wasifa o so gasino on saaha ndewnani hen wasifa o ndewnani hen julol futuro yo gueƴe on saaha kala ko jolni kadi jogay adi jola hen jolani luworde ɗo koota wata e nokkuji men kono kadi to nokku mum kadi faye e dow ɗum Allah ha weeta gofo noon e sifa ne hokkira ko sibiro ko hokkira alhamdulillah bil alamin haali min so ɓoye seeɗen taw wasifa o timmi tan kadi jokken inchallahu taala. iddi noon o saaha réseau ene doga kono kam eɗen mbadda hen cippiren tan nayi subaka mbiɗi jagganɗe on kono hawre réseau jaɓano ɗum saabi subaka on keɓani kono waddi hen kam feere kam hamo keeɓi on keeɓi ko heɓete hen ko foof waɗama audio ari koye watta goɗɗum waɗi on keeɓi o joni kadi noon eɗen jaaha huccidde han kadi e wasifa o kadi wasifa ko keɗɗomo mbakinoro ɗommo goko tawne haaju muɗum e nder hen kala ɗo gonɗa tan waɗa hoore ma koye wasifa he tawaɗa aɗa joodi julɓe daka fof hen ndin daka arɓe ɓe lomto toon ko ɓe garani ɓe garani ɓe lomto yaaɓe ɓe nden moƴƴere nden fof ɓe mbeydi donc daka wiya fof e ndin daka o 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 garɗo ari mo arani ari garɗo ari mo arani kadi ari mo arani ari garɗo ari mo ara ari ene fof e gardi ene fof joddi ɗo e joddi ɗo fof anni yo haaju mum o tawno haaju mum ko tawnude haaju keɓata kala keɓata kala hurma tawna haaju ma e nder haajuji woni ganɗi gaaɗi so en tan mbiya amin amin o ko réseau tan faade tagorde fof funnangue naaɓe hirnangue naaɓe rewo naaɓe worgo naaɓe goto fof heeɗi hen hay goto hen
oto wi arani Dakar goko waɗa hoore mum ari Dakar oto hay goto wima arani Dakar goto fof wiwani ni ari Dakar oto hay goto wima arani Dakar ɓen fof ɓe Dakar ɓen fof ɓe Dakar alɓe gaade woni onon on woni kamɓe ɗo noon ɓoyata wasifa o timma fuɗɗo o sahaji fere hayso neɓɓiɗi hen ma jokkumen nan kam daɗɗe inchallah hayso neɓɓiɗimo nen banggue goto tan no yiife ga so ni so kuppi tan ganda ko waɗi بسم الله